Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe e jeygo Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna. Wato hande min gaddani en tindinore lawol ngol a tokkata sécurisa compte email maɗa ma bo mi wiya compte gmail maɗa a sécurisa ɗum warta wala mo foti pirata ɗum. Wato ɗuɗɓe nder meɗe ɗo sinkanami ɓe pirati compte email ɗam ɓe pirati Facebook am e ko nandi be majum ni an kam piratiriji fere fere ɗe ɓe gatta diga Facebook daga Instagram Twitter e ko nandi be majum adresse mail arande man ma dede ko watta sabbibin ha ɓe pirata dede compteji maɗa yake fere tawan ɗuɗɓe nder meɗe ɗo connecta adresse mail muɗum ha dede compteji muɗum to ɗum Facebook to ɗum Twitter to ɗum Instagram e ko nandi be majum sai a tawa to ha ɓe arti ɓe keɓi ɓe pirati adresse mail maɗa ni ɓe kefti mode passe maɗa ni ɓe ɗo andinani ma username maɗa to ɓe jahi ɓe gaɗi ɗum diga ɗon ɓe pirati sai a tawa a dulli dede lawol ngol a tokkata a naftira be majum e ko nandi be man. Dalila mai min keɓi lawol fere min mbiya cuha min gaddana en tindinore mai ɗo lawol ngol a tokkata sécurise adresse mail maɗa to a waɗi ani ɗum kode koda a hokku goɗɗo kode man an be hoore ma a wimo nda ɗo on mode passe am je adresse mail am to o yahi oɗo andi username maɗa be mode passe maɗa ko yahi haɓani ha o connecta ɗum dow téléphone maɗa ɗo sai to ɓe girɓunoyima kode fere sai to a yerɓanimo kode ɗe mai ɓe gerwonote kode mai ha dow numéro akka mai ka gadda numéro mai bo ha ma tan ka woni sai to a yerɓanimo kode mai nden on foti o naftira be majum ma bo a walla ɓe gerɓonote mi jotta kam message ɓe mbima wodi mo yiɗi connecta adresse mail maɗa ɗo dow téléphone muɗum a yerdake na wi'u non to a yerdake ma a wi'a wi to a yerdaki bo a wi'a non to ɗo ɗum hoytinante dede ko da goɗɗo hefti mode passe maɗa ma andi o fota o connecta ɗum sai to an a yerdanake mo e ko nandi be majum. Dalila min mbiya min gaddana vidéo mai ɗo ɗum vidéo tilimgol ngol dede hani moy fu anda lara lawol mai ya sécurise dede adresse mail muɗum yugo ha jotta ma ɗuɗɓe nder meɗen min ɗon bolwa dede ko larani hala adresse mail aman ɗuɗɓe nder meɗen falaki sai to goɗɗo dede probléme seɗɗa tawi ɗum ko larani hala adresse mail sai a tawa wolwani min to ɓe jami ɗum mode passe maɗa ɓe o wiya hanko ko andanano ɗum o laari no min ɗon no bolwa hala majum o yinno o lara sai to yiɗi be probléme be majum ngam min ɗo toron useni to ni ha on dari min gaɗi vidéo ɗo min mbi on hunde ɗo nde nafan nde ɗo mari bote sosai kabde gaɗende onon mai ɗum nafata ni tan min pamani yam nden bo miɗo hokka on muñal dede ɓawa vidéo ji meɗen ɗo fof on giya dede to min gaɗa vidéo ji meɗo min ɗon gaɗa screen vidéo tan on giya min gurtatako yugo yanayi dede sungurlaji e nonnoon miɗo matina bo on giya vidéo ji mai banta ɗiɗo ɗaya seɗɗa wato to min gaɗi vidéowol min gi vidéo mai ɗo heddeko ngol sika 24 hours min dari himɓe darigol sosai nde min dari yanayi like moɗon be comment moɗon ɗo ɓedda sattinango min jokke sai min jawa min gaɗa vidéowol fere min loro min publiyangol amma to min gaɗi vidéowol min gingol laraka boɗɗum ko on darigol on gaɗa like ko nandi be majum ko min gaɗinowo ngol e ngol joɗi min kafata publigol ngol suno amin fo sai to min gi ngola mai ɗo ngol heɓi views dede no min mari haje amma min gaɗi min gi himɓe darai ɗum boɗɗum e no watta bo himɓe ha dara ɗum sai to onon mai on ɗon ballita on ɗo partage link ji man ɗo heɓa himɓe ɗuɗɓe nasta dara non mi ɗo waɗa minon bo jokki amin sata min mbiya e yimɓe dara dede ko min gatta ɗum fottana ɓe accu min loro min publia vidéowol ngolal ngol min gaɗi bo to ngol to min gaɗai bo min mbiya accu min ɗaɓɓita min loro min gaɗana en feere ngam min ɗo toro ɗum seni ballite ɓe partage ugol link mai ɗo heɓa himɓe ɗuɗɓe dede ne gaɗa ko nastugo lara to on dari bo ta gejjite waɗugo like e nonnoon ta on gejjita accango min commentary dede je ɓeddata encourage ugo min holla min e lalle on gondi be amin minon bo min gaɗa ko wititowago min gadda noon dede application ji e tindinoje nafayɗe amma hedde ko mayɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fu ta gejjite warugo less seragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru sai on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti han konta toon sai gar on mema ngel dow to ɗo on hokkata on dede kala nde min gerbi vidéowol kesol fu on daragol be koyɗum nonnoon tan gejjite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata dede vidéowol mai ɗo ngol fottani on ta gejjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gaɗa ko waddunogon vidéo ji tilimɗi nonnoon miɗo toro on ta gejjite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéowol mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta dara mbotoro be majum. yawwa to a wari a mari haje dede a ɗaɓɓita email maɗa man ma bo gmail maɗa man ha woni a laran dede ha nder application ji Google woni ɗo nda application Google ɗo a tawan application mai kon kawti kon ɗuɗkon ha nder cuurel man ɓawa to a nasti dow majum banni mi tan mi on dari nda application ji mai nda Google Map Drive e ko nandi be majum nda gmail mai ɗo mi tan mi on dari gmail mai dede no ɗum wayi moy fu e ɗum wodi ha téléphone muɗum a lara dede kala hangel ñukki fu hangel woni fu a lara ngel a tawa ngel sai a wara a mema dow magel banni ɓawa to memi dow magel banni ɗum waddantama to ɗum waddanima banni sai a lara seragal jungo maɗa ñamo dow a laran dede ha adresse mail maɗa man woni to a watino photo profile ma a yiyan photo profile to a wata photo profile bo a yiyan in fuɗɗode inde maɗa mai adresse mail maɗa man ɗum woniri fo ni an kam to a tawri ɗum banni sai a wara mema dow inde man banni dow ha photo profile mai woni kadi mi yiɗi wigo
ɓawo to memi dow majum banni ɗum waddantama. ɓawo to ɗum waddanima banni ɗum maɓɓitanake ma sai a wara nda ɗo ha ɓe windi de gérer votre compte Google, gérer votre compte Google, sai a wara a mema dow majum banni. ɓawo to memi dow majum sai a rena ɗum waddante banni on dari no ɗum waddaniyam. Jotta nda kujeji ɗo ɗum pat majum wala ko yaluma be majum. Nda information personnel a dasira ɗum seɗagal jungo maɗa nano a dasa sai to a wari de nda dow ɗo ha ɓe windi de sécurité ɗo mi tami on dari security, sai to a wari ha dow majum banni. ɓawo to a wari dow majum sai a mema dow majum banni. ɓawo to a memi dow majum ɗum wawan ɗum waɗa recherche ɗum neɓa foti bo ɗum neɓata. A lari min déjà ɗum waddaniyam ɗo nda de kujeji ɗi marɗen haje mai. Nda kujeji ɗiɗi ɗo nde hakkunde maji kanjum marɗen haje. Dede je arande ɗo ma ɓe ɗo wima dede to goɗɗo hosi hefti misal ngal goɗɗo hefti mode pass maɗa ko a holli mode o yiɗi ha o connecta adresse mail maɗa dow téléphone mako ko pirata ɗum e ko nandi be man ɗo. To ha a waɗi ɗum ɗo to on nasti ha o pirata man ɗo ni o waɗi mode pass maɗa man ɗo ni sai to ɓe germonoyima message ha téléphone maɗa an ɓe mbima wodi mo yiɗi connecta ɗum ha téléphone muɗum ɓe germonoyima a accepta wi u non. To a waɗi accepti ma wima o connectai tan, to a wi non bo ça veut dire a yerdaki. To amma sai je deuxième ɗo bo kanjum bo ko ɓe nufoto be majum. Je deuxième ɗo kanjum bo validation en 2 étapes, two step verification. Kanjum bo to goɗɗo fondi ha connecta ɗum ha dow téléphone maɗa ɓe germonoyte kode a suftan numéro haji a mari haji ɓe germonoyima kode man ɗo. To a sufti numéro mani ɓe germonoyte ɗum kode, to ɓe germonoyima ni to a lari a fama wodi mo yiɗi connecta ɗum. To ɗum goɗɗo mo anduɗa nani ma a yerdanakino mo, a yi a yerbanayimo kode man ɗo sai o waɗa ɗe sai o connecta. To a yerdaki bo a yi a yerbantamo ɗe. To je deuxième ɗo kanjum ɓuri ngam ko waɗi je premier ɗo a wawan to hakkila yande feere ko a jogi WhatsApp maɗa téléphone maɗa nasti ko nder WhatsApp ko aɗo nder game feere ko hunde feere a yaha ɓe germonoyima bana message tan sai a yawa mema dow wiman an a andama to hakkila ɗum goɗɗo yiɗi pirata compte maɗa dow kafal. Amma to ɗum kode ɓe germonoyima message ɗo to a yi kode mai ɗo a darotonoma min kam kode ɗo ɗum ɗe ɗume to a lari a famai. To ngam mai ɗo min kam mi sufti dede je deuxième ɗo kanjum on ɓuri je vérification en 2 étapes ɗo sai a nasta dow majum banni. ɓawo to memi dow majum foti ɗum neɓa ɗum waɗa recherche sai a rena yawwa banni ɗum waddunoytama. Mi tan mi a lari to ɗum waddanima banni sai a yerba gal less sai to a wari nda dede ɗo nda ɗo ha mi waɗani alama ɗo mi tan mi on dari communiqué sai a wara a mema dow majum. ɓawo to a memi dow majum kanjum ma ɗum wawan ɗum waɗa recherche ɗum foti ɗum neɓa foti bo ɗum neɓata sai a rena yawwa a lari déjà ɗum waddani en ɗo ɗum wiyam déjà mi waɗa mode pass am heɓa ɓe confirma ɗum min manna ɓe tabbitina ɗum min manna ɗo mi waɗa mode pass am ɗo sai mi wara mi winda mode pass am ɗo misalu jotta misalu banni min accuwa mi waɗa mode pass am heɓa dede continue. Jotta nda mi waɗi mode pass am, ɓawo mi waɗi mode pass am sai mi wara nda ɗo ha ɓe windi alama suivant ɗo mode pass je adresse mail am go a waɗa mode pass je adresse mail maɗa heɓa ɓe tabbitina ɗum an man ɗo yawwa sai a mema dow alama suivant. ɓawo to a memi dow suivant sai a rena ɗum wawan ɗum waɗa recherche ɗum wawan ɗum neɓa yawwa to ɗum waddanima banni ɗo mi tanmi a lari no ɗum waddanma sai a dirto les déjà mi tanmi a lari ɗum holli ha dede mi waɗi kuje ɗo mai ha dow téléphone Tecno Camon 15 on ɗum connecti mi tanmi a lari boɗɗum. To ɗo on dede lawol koyngol ngol tokkata ngara a afficha ɗum, to a affici ɗum banni ɗo ni to a waɗi ɗum banni ɗo ni sai a wara dede nda ɗo nda les ɗo ha essayer maintenant mi tanmi a lari sai a wara a mema dow majum. ɓawo to a memi dow majum banni a lari no ɗum waddi misalu ɗo jotta to a waɗi ma to a yiɗi to jotta to mi accepte to ni a yi ɗum ha dow téléphone ma mi wawan mi waɗa dow alama wi ɗo mi wawan mi waɗa alama non ɗo mi tan mi a fami to mi yiɗi mi wawan mi waɗa dow alama wi ɗo misalu banni a lari to mi waɗi alama wi ɗo ni a lari ɗum waddaniyam kuje ɗo alama good déjà nda ɗo ɓe mbiyami déjà mi waɗa numéro je lattoto to goɗɗo fondi man ni ɓe gerɓonoyam message ha numéro haka mai ɗo mi waɗa numéro haka lattoto ɓe gerɓonoyam message ha dow maka ngam ta wona o man ɗo pirata ɗum be koyɗum mi tan mi on pamandiyam sai mi waɗa numéro ha téléphone haka mai ka ɓe tammoto ɓe tokkata ɓe gaɗa ko yermono gam kode man ɗo misalu mi wawan mi waɗa numéro man banni nda ɗum déjà mi waɗi numéro man a yiyan dede ɓe gaddante drapeau pays nokkure nde gonɗa ɓe gaddante drapeau pays nokkure nde gonɗa min no a laari Sénégal mi woni ɓe gaddaniyam drapeau Sénégal to jotta mi waɗi numéro Sénégal nda les ɗo ko ɓe nufoto a sufta jotta kam ɗo a yiɗi ɓe gerɓonoyma ɗum par SMS na
ko a yiɗi ɓe ewnuma direct wakkati mai ɗo to goɗɗo man ɗo fondi ha connecta ɗum ɗo téléphone muɗum. To a waɗi SMS ma ɓe gerɓonote kode man message mai tan. To a waɗi dow appel bo ɗon bo ɓe ewnete on no ɓe limtanma numéro ji mai ɗo. Dabare shawari je mi hokkatama ni waɗu dow SMS ngam to hakkilai appel foti ɓe ewnuma ma a tammo ɗum, ɓe ewnuma ko yimɓe société kaza tan eɓe mbima nombaji mai ma to hakkilai ɓe mbima ɗum be en français ɗum nasara en bolwata bo to hakkilai a famatama ɗum ɓe bolwantama. Ngam mai ɗo shawari je mi hokkatama accu ɗum wona dow daidai SMS ɓe gerɓonoma message no a ɓuran famugo, sai a acca ɗum dow SMS mai tan. Ɓawo to a acci ɗum dow SMS mai ni sai a mema daidai ha dow alama envoyé seragal jungo ma nyamo ɗo. Ɓawo to a memi dow envoyé ɗo banni sai a rena. Yawwa a laari jotta ɓe mbi déjà mi waɗa kode je ɓe germono ha dow numéro mai. Déjà on dari nda kode mai ɗe ngari dow ma ton tasitake boɗɗum tan mi da message mai ɗum wari je kode man ɗo. To jotta sai mi hosa kode ɗe mai ɗe ɓe germono yam ɗo sai mi wara daidai sai mi wata de banni ha mi wata kode mai ɗo. Yawwa déjà nda kode ɗe mai ɗe ɓe germono yam mi waɗi ɗe. To isim mai ɗo to fototiɗo waɗi to ha goɗɗo fondi connecta numéro muɗum dow téléphone maɗa isin kode ɗo ɓe gerɓota sai to a hosidi a yerɓanimo nden o wala nden ɗum connecto. Mi tammi on paami jotta sai mi wara mi mema dow ha alama suivant ɗo tan banni. Ɓawo mi memi dow suivant ɗum wawan ɗum waɗa recherche ɗum neɓa. Déjà a laari déjà no ɓe gaddani yam déjà mi activi ɗum ɓe wiyam daidai mi activi validation en 2 étapes. Déjà mi activi ɗum jotta to nda dow téléphone je mi activi ɗum bo nda adresse mail ko nandi be majum Tecno Camon 15. Jotta sai mi wara mi mema daidai activé ha less seragal jungo am nyamo ɗo sai to mi itti kuje ɗo ndara ton seragal jungo am nyamo less ha ɓe windi activé ɗo sai mi mema dow majum banni. Ɓawo mi memi dow majum ni a laari déjà ɗum holli yam ɗum activake. To jotta wala ko yaliyam be mi tammo ko goɗɗo foti pirata compte am ko haɓani ha o pirata ɗum ko hefti mode passe am e ko nandi be majum. To haɓani ha o connecta ɗum dow téléphone mako ni ɓe ɗon gerɓonoyam kode ɗe mai. Sina o heɓi kode ɗe mai ɗum fotai a yiɗo sina goɗɗo on o heɓi o hosi téléphone maɗa be pis maɗa mai kam o yahi o waɗi banni mai ɓe gerɓi kode mai ha pisir mai o hosi nayi ɗum wala no wawata waɗa. Daidai bo to ha goɗɗo hewti hosan téléphone maɗa waɗa banni man chaɗɗum to goɗɗo mai mo na wonai ɗum goɗɗo mo anduɗa. Yawwa ɗum kana ɗum goɗɗo mo anduɗa o andi o mari haje hosa mode passe maɗa ha o hosi sim maɗa pis maɗa ko téléphone mai kam. Yawwa mi tammi ɗon kam a saɗata heftugo mo. To ɗon lawol koyngol ngol a tokkata waɗa sécurise adresse mail maɗa. To a sécurise adresse mail maɗa ni diga ɗo a siwtake goɗɗo hala pirati ɗum sai a habda connecta adresse mail maɗa be daidai ha Facebook maɗa to ɗum Instagram e ko nandi be majum. Mi tammi on andi lawol ngol a tokkata connecta adresse mail maɗa be Facebook maɗa e ko nandi be man. To nanda lawol ngol on tokkata on connecta adresse mail moɗon be Facebook moɗon heɓa on siwto daidai piratanego compteji ɗon bo on mbawa windango min less babal community on mbiya min on anda daidai no ɗum warete minon bo min kabday min garana on vidéo on musamman daidai min kolla on lawol ngol on tokkata on connecta ɗum. Gam mai ɗo on jarama sakiraɓe nda numéro ji amin ɗon ndi WhatsApp numéro a gota ma ɗum numéro amin Adamou Haruna numéro a gota bo ɗum numéro a fuɗiɗɗirawo am Salih Hassan daidai to on maran haje matotirgo ɓe amin ha WhatsApp on mbawa matotirgo ɓe amin ɗon nonnon ton maran haje nasugo groupe ji amin ɗi WhatsApp on mbawan nasugo min gara min mbiya on terɗe nasugo groupe amin daidai heɓa nasten gonɗen ɗon mai bo on ballidiren. Mi tammi on pamani am sakiraɓe gam on jarama min dottoro on daidai sin wallitago partage lien man ɗo heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe jaha nasta dara ɗum to min ɗon jeyam non dara vidéo ji man boɗɗum ni minon bo daidai yanayi larugo moɗon vidéo ji man e like moɗon e commentary moɗon minon bo daidai yanayi waddango on vidéo ji man ɗo to on ɗayi larugo ɗum minon bo min ɗaya waddango on vidéo ji to non dara ɗum daidai ba min giɗi minon bo min gaɗa ko waddango on vidéo ji man ɗo daidai bana giɗɗon. On jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Assalamu alaikum.